andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgola to belendendi to ganki to wuro Djiby Alpha to tulde baali to wuroji le fatu baali so yiyana wuro Mawlo to so yiyana Gababi to Wadjo Bosoyaɓe to Gurjoma to Sinthiane Gurjoma to Dara Salam ko on takkusan juula ha to duulal ceerno Amadou Nene to Kay Haydi ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Amadou Tijani Alpha Mamma Sileyba to galle makko mo Darna ha to galle makko Sama Sa to Killinkara ka hayde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie yoga e nokkuji tawa ko e nder leydi Mauritanie teskama toɓoji kewɗi ndiyam no fewi jaadude e yolayru teskama yimɓe tataw mbasi hen pittali men to leydi Sénégal ko accident musɗo waɗi aseta hanki o to wiyete Fayloro de waɗi yimɓe jo wasɓe hen pittali men hewɓe kadi mbarmi hen to leydi Mali duwana leydi Mali holliri ñalawma aseta hanki o goto ɓe mbaɗi teɓanɗe ɗiɗi mawɗe no fewi kedde Afrique ma jabbo musidɗo men Alassane Oumar Bothio habaruji men jolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Ukraine to leydi Grèce to leydi Israël ha to leydi Chine bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi ma adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaaɗiɗo ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo Allah luɓirimo gandal dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ɓurodirta balɗe tati mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tijani Diallo mo safat rewɓe wonduɓe kista fibrom dagam site rewɓe ɗon koɓe sowade dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo ene yawran ɓiyen worɓe wonduɓe prostate fiɗaɓe ustoraɓe gorako yawɓe yitade koye men e yitiɓe jippiɓe lecce kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne jogui on fanne leɗɗe wiyete ko meeɗi Mosa e yeddigui ewa ƴettat ɗum joni joni Mosa no furi no foro ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji hay sinno prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonnaɗa opéré joni joni docteur eɓe ma mbima holo safara mo ƴettuɗa gorko mo melga wuuro jinneji hewɓe ɓe o jokkodirno mbaɗi ojoji kolliri tigui jiitima koye men kepti cellal men ha no hannirta ni guila e wondunoɓe prostate ustornoɓe gorago ha eɓe boftunoɓe yanoɓe ha mbaɗi paralysé ene kedde nder cuuɗi oɗo saaha joni mbatti yaadoro koye ɗumen ha no hannirta ni ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawran ɓen ƴeewɓe kayitaji ƴeewɓe embauche ɓe kayitaɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo tawe to leydi France a yiiɗi jokkodirde e makko numéro makko mbatta ko 00 336 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ene tawi ɗon min yiko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawi ɗon ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 77 536 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ene tawi ɗon ɓi ko ne wiye Abdoulaye Diallo numéro mum ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji
jambitowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceje museje jogiiɗo AVC jogii karjaga neɗɗo tuƴiiɗo donkuɗo yaade jama e juma ni jokkoyde en ɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e jogiiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkondire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te heewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗi ɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime en koye maɓɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koredi nooro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula gitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site maɓɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñooke ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe heɗen goni e dewo sappo e jeeɗiɗi lewru juko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi habaruji moon e ɗemgal pular e sowta he ko musidɗo moon seydi moon Hady Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nate e ɓosoje ko mbeɗi men seydi men Saydou Abouba to Likseyba Gurgol puddata en kabaruji men to Likseyba Gurgol noon ñalawma hande o woni tigui ñalawma ɗiɗaɓa kay ko fati consultation guila kay holkisade ɓeena wonduɓe rafiji ɓe ganda rafiji men e ɓen kadi yidɓe andude holko gondi wondude tigui e safrude ɓen anduɓe rafiji mumen e tigui rakkede poɗɗe safaruji e dendagal kene safa ɗum kala woni caravane de santé mo ɓesgo Liksebe naɓe jubbinte kala hitande taw hitande hikka nde woni kolol joyɓi wala taw woni 5e édition koɓe jubbin ɗum e kala hitande tawi kadi fodde capanɗe jeegom docteur guila e fanniyankoɓe ha e généraliste uji kala ne tawi toon e oɗo saaha joni ne mbaɗa golle pajuni no fewi tawa foof kadi ko gratuite haydara hen ala ko yoɓete foof noon koye ballal e darde ɓesgu Liksebe naɓe wonɓe wuuro e wonɓe ladde kala ha joni ko leydi Mauritanie pedoɗen keddoɗen yoga e région ngaji tawteɗi nder leydi Mauritanie teskama keeɓi toɓoji tawi ko kewɗi ndiyam jaaduɗe yoga e nokkuji e yooleru teskama yimɓe tato mbasi hen pittali mumen e nder ɗiɗon nokkuji guure kewɗe kadi ko wayno Nema ko wayno Basikono ko wayno Kahaydi keeɓi yooleru woni ko wiyete inondation heeɓi ko wiyete inondation infrastructure ji kewɗi kay ene wayno oɗo saaha joni boni hen ko wayno kay entrepôt woni dépôt ji mawɗi ɗi PAM woni programme alimentaire mondial kewɗi oɗo saaha joni teskama tigui boni hen nanni ndiyam yoga e majji jaari te laabi kewɗi kadi e oɗo saaha joni puɗɗima bonde ko wayno pomuji kadi kewɗi boni walla e oɗo saaha ne joga kulhuli kay ɗina pomuji ya toon jogorani yande kay autorité ji noon diwanuji ɗi kala nana darino dole mumen ponno kay e nder ɗi nokkuji to yoɗaru tawate hen kay ko guila e addude moto pompoji ha e addude citerne aji taw ko ciggotoɗi ndiyam foof gam yidde horsude e siɓade yoga e nojjindi e dijje tawteɗe yoga e nokkuji beele kay yimɓeɓe ne mbawa gollade hano hannirta ni
ko wayno to elega noon équipe aji ta ko protection civil en nana dari lankay horsude ɗiɗon dijje ko noon kadi lonasa kadi ɓeydi darde mum équipe aji mum kala beele kay ene mbawa folde kay nduɗon yolayru ha joni ko leydi Mauritanie kedoɗen teskama kay gila laamu ngu kay ummini ko fate nawtude hoɓɓe tawteɓe nder nokcot lamrugo gendini tawi kadi ko hoɓɓe ɓe ngala kayitaji timmuɗi woni ko wiyete situation irrégulière gila kay ɓen puɗɗi nawtede teskama oɗo saaha joni e nder nokcot kayya e gueɗe kela koko catti holla he lamkuɓeje kewɗe kayye mahanode tawi tigui ala ko heddi so wona kayya ko wiyete coulage woni bilgoji mum e oɗo saaha joni nana dari kaka mais d'œuvre ɗon kewɗo kay nder nokcot teskama ko hoɓɓe mbaɗanno ɗum guila kay ko fati pigol tuufeje ha e livraison tuufeje kala ko fati bilgoji kuɓeje e yoga e gueɗe kewɗe kay ko hoɓɓe mbaɗanno teskama noon guila hoɓɓe ɓe jeehi e oɗo saaha joni huude nde koko tigui koko wiyete hayre kibir kiba ɗum noon koye nder nokcot commerçant ji kewɗi ha tengti e yeyoɓe pré apporté ɓe koldiri kay guila hoɓɓeɓe jeehi e oɗo saaha joni ɓe ñalata ko wonde e nder bitikaji mabɓe ko noon kadi so tawi koto ƴeewoɓe liɗɗi woni jeere liɗɗi teskama e oɗo saaha joni liɗɗi ne ngakki no fewi nde won noon yoga ewannoɓe ko kamɓe ɓe kooti noon e oɗo saaha joni liɗɗi ne ngakki no fewi e nder dendagal jeehe ko noon kadi to ligguimaji jeeyete teskama e ɗuma ngakki no fewi e oɗo saaha joni noon tigui e oɗo saaha joni teskama tigui birkaji wondude birkaji ciment kay hande hebde ɗum ko hunde tinde no fewi e nder nokcot dépôt ji kewɗi sa ari mbiyanma tigui ko ngala birkaji walla sa joƴƴina kalis ma mbaɗa tan joɗɗa fodde jonte walla balle a heɓani ko fati birkaji ma hay ɗumne kadi ko commanduɗa ko a hewani neldede foof ko seeɗa seeɗa hewata addude hewɓe kadi kolliri e oɗo saaha joni Allah birkaji sohlede ngakkude hewɓe kewi ko tottirede birkaji tawa koɗi cuwa yorde feccere hen heewi helde koye lawol ɗum foof noon ko teskede kay gila hoɓɓe ɓe jaltina leydi ndi nawta faade oɗo saaha joni gurdam nde sattino fewi e nder nokcot la morgo gendi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie kedoɗen to leegal tujinina walla mbiɗen nder commune tujinina mo nokcot ko cukalel dewel gotel wasi toon fittade mum aseeta hanki o subaka to leegal bitegal adrara e ngal tawe noon e nder commune mo tujinina noon tawe to nokcot banggue rewo woni nokcot nord ko hen guel wasi fittade maggela guel yabɓuno noon ko fiila tawi ko fiila courant ɓoggol courant kay caggal nde ƴiwande hewde ndiyam teskano toon tigui aseeɗa hanki o toon to tujinina teskama noon ɓoggi courant wodi hen taaƴi nde guel yaɓɓingol ɗon ɓoggol courant tawi kadi ko courant kewɗo force no fewi ko ɗon tigui guel waɗa ko wiyete électronisé guel wasi hen fittadu maggel ene teska noon kala saaha ndungu kay nder nokcot ne heewi yimɓe wasoɓe pittali men sabude teska ko ɓuuri hewde ɓoggi courant nana tigui dase leydi ko wiyete nichuji kay ko ɓoggi yoga e leyɗe kay tawata ko ɓoggi tigui ene lappi e leydi kala saaha kadi ne mbaɗa sketch uji saaha foof jeyata ko masuji ene teska noon kala ndungu sukaɓe hewɓe walla jawdi ne heewi tilfade hen ha joni habaruji men demgal Pulaar sennumim to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal laabi leydi Sénégal ene jokki kay yoɓade pittali ɓesgu leydi ndi aseɗa hanki o sappo e jeegom lewru août 2025 sangal 17 wasango 13 heures woni 1 heure ñalawma tolno nokku biteɗo faylar de e nder commune mo Sandiara ko accident musɗo o waɗi toon ko bisuji ɗiɗi noon kañumen mini bisuji ɗiɗi walla mini karuji ɗi kañumen perɓodiri toon saabi accident o noon ko oto goto dimdunoɗo marchandise tawi ko marchandise matériel de construction woni marchandise uji mahirde ko ona oto tigui caggal nde chauffeur o jogui tigui wiyete défaillance technique ronki nanggude fermaji mum ko ɗon o bubɓi e bis mini car goto on mini car noon felɓodiri e mini car tawi ko umminoɗo to wiyete to ummino Thiadiaye kañumne felɓodiri e bis goɗɗo bila gadano noon ko kebden ko yimɓe nayo mbasi hen pittali men sappo e goho neɗɗo wonɓe mbarmi hen e nder ɓen barmuɓe hen jeegom ne tampi sanne équipe docteur eɓe noon ummoriɓe to bite bat para e docteur eɓe tawi ko militaire wonnoɓe convoi men kañumen idi e mabɓe kay mbaɗiɓe soin tawi kadi ko safaruji gadani ko adi ko sapeur pompier en ene jettoɗon kay nawaɓe to nawaɓe tigui tawi ko ummoriɓe Mbour kañumen ƴetti ɗon barmuɓe kala nawi ɗumen to hôpital Mbour enquête udditama hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal wuyɓeɓe hinde braqueur jillima usine sukara tawate toon to Tivaouane ɗum ko ñande jamma aljuma ine wiyata aseta hanki o usine o noon tawate tigui koye nder leegal bitegal Aynoumady ngal Tivaouane usine o ɓe mbiyata ɗum ko usine Atlantique groupe industrie kañum tigui woni janaɗo wuyɓeɓe noon jaadi toon kene wona kay 1 million tawi ko franc CFA kene wona million tawi ko franc CFA ɓe gayri noon eɓe
jani usine o noon ko sanga 2h jamma 2h du matin ko nden tigi ɓe getti usine o koɓe sagataɓe jeenayi noon jogitiɓe ha teddi guila jasiji ha e labɓe e petelaji kala ɗe kamɓe kala mbaɗi enkagule woni tigi mbaɗi laafaji ɓaleji e jeese mabɓe ala ko yite so wona guite ɓe tawi noon ko ɓe nden yettima noon ɓe nangi ko gardien ji ɗi ɗiɗi ɓe tawno ɗon ɓe tongi ɗumen ha ɓiici kay ɓe payani to wiyete logement responsable goto ko responsable de production o noon ko asiatique naajo ɓe tawi ɗum toon ko ɓe menacé ɗum kay so tawi yaltinani kalis ɓe jooɓo fittani mum ko on tigui yaltini ɗin 1 million de francs CFA rokkiɓe ɓe jaadi hen ko sanga 6h45 noon ko nden tigui gollotoɓe e usine o tini kabaru o ɓe noddi police mo Tivaouane police urbaine mo Tivaouane ari udditi hen lesgoji mum ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen nden ha to Kaolack ɗeɗo balɗe kala noon ɗeɗo balɗe kala Kaolack ko Kaolack heeɓi toɓoji kewɗi ndiyam no fewi jaadude e yolayru leeɗe kewɗe kay e oɗo saaha joni teskama koko jooli ha tengti noon to leggal biyetengal face Cheikh Tidiane tawategal kaye métre ji temedere métre hakkude mum e Madina Baye hakkude mum e Madina Baye yimɓe leegal ngal noon e oɗo saaha yimɓe leegal ngal noon e oɗo saaha joni ene tawe tigui e ganuma mawɗo no fewi heewɓe mabɓe kay mbaalal ko jamma cofel e kalumam laabi ɗi e bolli ɗi kala ko biidi dakka ndiyam galleji kewɗi e oɗo saaha joni eggama siftinde on noon ɓoyata ko wiyete gammu Madina Baye ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen aseɗa hanki o Bassirou Diomaye Faye horejo gendi Sénégal waɗi tigui horejo leydi Sénégal hollirama tigui aseɗa hanki o kay o ɓornima botuji makko o ƴetti botuji makko o yettima yogga e leyɗe kay tawateɗe e nder Dakar o yettima e leyɗe tawateɗe nder Dakar ko wayno to wiyete Thiaroye sur Mer e nokkuji kewɗi omo yaade jawgal makko kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi wondude e jawgal kalfinagal ko fate Didier Sénare woni ministre de l'assainissement l'hydraulique to Thiaroye sur Mer noon o holliri tigui wona tan to Thiaroye sur Mer noon Thiaroye sur Mer naɓe wona tan diƴƴe toɓo ngo yoɗata gukkuli eɓe jogui kululi kay e oɗo saaha joni beele maayo ngo jogorani ñamde leegal mabɓe ngal ha laaɓa saabu kay teskama yoga e nokkuji kay ben peƴƴe e maayo ɗe puɗɗima ñamde ɗum ha laaɓi kanko Bassirou Diomaye Faye ɗon horejo leydi ndi o darima yeeso mabɓe tigui o holliri kay ɓoyata ma peeje ɓutte kay tawi ko peeje kadi sinnire ma mbaw ƴettede gam dandude e leegal ngal hano hannirta ni ko fate lari ko fati ndiyam maayo ngo kala ha joni habruji men demgal Pulaar sen nummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaden to leydi Mali douane mo leydi Mali waɗi teɓande ɗiɗi ɓutti no fewi ñalawma goto ɗum waɗi ko ñalawma aseta hanki sappo e jeegom lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom hen teɓande wotere noon ko dorog kewde no fewi teɓande wonde nde noon ko tigui ko fraude tawi ko marchandise uji ɗi ndewani lawol hen teɓande waɗi tigui ko nder communauté to nokku to biteɗo Zantigila ko camion goto noon ko camion goto ɓe nangi toon ene waɗi ko wiyete céréal woni gawri wondude e caabune ene waɗi marchandise uji goɗɗi e nder ɗiɗi marchandise uji noon eɓe corni hen marchandise kewɗe no fewi tawi ko drogue mo hinde cannabis ene waɗi kadi fodde temedde ɗiɗi pièce tawi ko baguiji basin mo biteɗo fancy tawi alda e kayitaji wona e facture aji wona e dédouane mum haydara teɓande wonde nde noon ko bureau de douane tawateɗo to nokku biteɗo hero makko noon ko bus transport ɓe teeɓi ɗon tigui ɓe tawi e nder bus hen waɗi nder bus baɗɗo clineɓe e marchandise uji ene waɗi nogas jeetati paquet résine de cocaïne woni drogue mo hinde cocaïne ha joni ko leydi Mali keɗoɗen laamu leydi Mali nana ƴetta peeje kay ƴetti peeje taw ko peeje ɓuttide no fewi gam kay tekkinde coopération hakkude leydi mum e leydi Guinée to banggue yangara hakkude yimɓe e marchandise uji mum kala hakkude leydi ɗe ɗiɗi yidde kadi tekkinde ko fati coopération sécuritaire woni to banggue sécurité hakkude leydi ɗe ɗiɗi ko jonde noon balɗe ɗiɗi jooɗi hakkude laamuji leydi hakkude laamu leydi Mali e leydi Guinée tawi kadi jonde nde waɗi ko toon to Conakry ñande sappo e ɗiɗi e sappo e tati lewru août gonden du so tawi ko délégation malinaɓe noon ardino délégation ko Moussa Aga Attar kañum woni jaagogal kalfinagal ko fate gueɗe caggal leydi wondude to banggue leydi Guinée addi délégation ko biteɗo Bassir Diallo kañum woni ministre de la sécurité et la protection civile mo leydi Guinée ɓe cifodiri cifande mawde no fewi gam yidde tekkinde kay jokkodiral moƴƴal hakkude leydi ɗi to banggue yangara hakkude yimɓe e marchandise uji mumen e to banggue sécurité kala ha joni habruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jabɓoɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj a salminama.
Sanu Mar Mbodj en calmitima Ghali Aboubaye calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kaɓuri ɓuuri tengtude e dongre Afrique e ñalamande o puɗɗone ko leydi Mali tonde men artade hono jankoɗɗo mabɓe mbiyete hono cogel hono Maïga jaga toon taw jaggi ɗum ko pôle national économique et financier mo Bamako kanko dey ene wayno balɗe ɗe kadi hono ɓeydama ha 17 lewru jugo ujunaje ɗe nogas e joyi o ɗum noon wonno ko pour faade kay e enquête heeɗi ko fadde kadi e ko mbiyata wonde ko détournement taw kadi ko présumé ko fadde ko gueɗe public woni denier public ɗum noon ene wayno ɓen yaadiɓe makko kañum kay e ɓalliɓe makko ɓe foof e oɗo saaha en jogui hen kay hulhuli no feewi e kay no jaggirani yere haade ko toon to leydi Mali ñande asatare 16 lewru jugo ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi jagol gal kono leydi France gueɗe caggal kono leydi wawi hono artude e jaggugol on francanajo jagganoɗo kadi jaggata e ɓen hono yankoɓe yinnoɓe dirguidde kono laamu ngu ɗum noon ene wayno o wi dey wonde ko ɗum ɗon wona hunde taw kadi ko wonde wadde no feewi ngam jaggude oɗo ɓe mbi noon wonde ko o jaggitama kadi wona e ɓen taw ko huriyankoɓe hani e ɗiwi en taw ko généraux ji ɓe jaggita toon ɓe mbawi kadi udde ɗo oɗo joni no jaggira toon ni ɓe mbi ɗum ɗo dey ene wayno ko takkaɗo wonde ko agent de service de renseignement e ɗum noon e oɗon banggue noon ɗum ɗo ɓe mbi wonde ɗum ɗon tan ko complot tan woni ɗon ngam jaggude oɗon e hani e dumbude ɗum to ko Togo Steve tago ko Rouya ha hande dey kañumne ko jagga toon ko francanajo jaro duuɓi 44 gumminoɗo toon to Guadeloupe ari toon to Lomé guila novembre ɗum noon o wawi kadi uddi toon cabinet taw ko expertise comptable ko on tigui jagga toon guila jeegom lewru juin ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi ɗum noon kay taggal kay nde manifestation wanno toon taw kadi koye e ɓen gardigo kay on fort ISMB taw gardi on leydi ndi ɗum noon kanko noon o nanguida e ɓeɗon ɗum noon ko complot ko fatte kadi ɓe mbaɗi ko ɓe jadani kadi e sûreté intérieur mo état o ɗum noon ene wayno waɗi sen toon ka addante kadi leydi ndi wiide ene dilla ɗum noon ko dillinde public ɗum woni jaggue toon Nigéria toon de kañumne ko yimɓe ɗiɗo taw ko ardiɓe taw groupe jihadiste ko ɓen dey jagga toyete RDC Congo toon de ene wayno tension ngaji gonnoɗe hakkude République démocratique du Congo kañum e Kenya ɗum e oɗo saaha de ene wayno mataw ndiyam salligi koko wicca hen nde tawno wonde e hono yontere kono mayde waɗama kadi nomine taw kadi ko ñande aljumare 15 lewru no gonɗen ɗum taw ko président Kenya William Ruto ɗum noon nomi toon consul général biyeteɗo hono Jidi Kiaria no Kimiri toon to Gomo ɗum noon e nder wuuro kadi tawre ko nguɗo wonno kadi ɓen groupe AFC M23 gila kay ma won hande lebbi hono jeeɗiɗi ɗum noon wawi addude kay hono mettere toon to Kinshasa e ɓe nawi wonde ko oɗo ngal ɗo pellital ngal ɓe ƴetti ngal wona kadi kono jaadigal no feewi Ghali Abouba ko ɗum ɗo dey tonguɗen e ñalawma hande o kabaruji ko fate kono dogal Afrique e dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbocci gorko mo Sar Ndogo Gamma weltare Ayawu TV Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko aɗuddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK wiite Nouakchott ha to galle ceerno Kodda Diop to Mbagne e ko taari ɗum kala kabaruji men jolam jaɓiri koto leydi Ukraine puɗorɗen to leydi Ukraine gardiɗo leydi Ukraine hono Volodymyr Zelensky horejo leydi ndi omo bisma altine janggo o to Washington toon to dowlaji tentuɗi Amérique tawi ko bato hakkude makko e Donald Trump horejo dowlaji tentuɗi Amérique nguna battuɗo kono jaam duumiɗo artiri kay hakkude mabɓe hakkude leydi Ukraine kañum e leydi Russie ardiɓe leydi Europe noon guila e ardiɓe leyɗele ha e ardiɓe pelle Europe naaɓe kewɓe ɓe kolliri tigui wonde Volodymyr Zelensky horejo leydi Ukraine yahata goto saabu maɓe jaadi muɗum maɓe ɗofti ɗum toon to dowlaji tentuɗi Amérique e nder ɓen ɗaminiɓe kay ɗoftudemen tawa en horejo commission union européenne ko debbo wiyete ko Ursula von der Leyen wondude horejo leydi France Emmanuel Macron wondude biteɗo Frédéric
Merze on ko Chancelier woni gardiɗo leydi Allemagne wondude e biteɗo Khayra Starmer on ko hoorejo jagode leydi Britannique wondude e Georgia Meloni on ko président du conseil des ministres mo leydi Italie wondude e wadɓe hewɓe kay kolori kamɓe kala ɓe ɗaccata Volodymyr Zelensky yaade goto mabɓe ɗofta ɗum toon to dowlati dentuɗi Amérique ha joni ko toon to ɗum dowlaji dembe ko leydi Grèce paɗena dadiɓe halfinaɓe nden kay kisal aéroport international d'Athènes en toon to leydi lamorgo leydi Grèce ɓe kolori tigui ɓe mbaɗi teɓande record woni saisi record teɓande molantede Allah nde hono mum meeɗa waɗede e nder leydi hen ɓe teɓima to noon ken wona feccere toon oɗo drogue mo hinde hatta ɗum noon ɓe teeɓi ɗum tigui ɓe nden ɗon noon ɓe teeɓi ɗum tigui ko aset walla ko alede hande o sappo e jeeɗiɗi lewru août tan ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi toon to bowallade diwaji ngala Athènes koto leydi Israël paɗena armée leydi Israël ɓe kolli tigui wonde ɓe mbaɗi bombardement site tawi ko site énergétique goto tawateɗo e nder région de Sana ɗum koto leydi Yemen on central moɓe bombarde noon ɓe kolliri tigui hutortono ɗum ko ɓen rebelle witeɓe houthiste en ha joni kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Chine udditen kabaruji men to rewo leydi Chine noon ko toɓoji kewɗi ndiyam jaaduɗe yolal ɗum woni ko tawate toon hono no yoga kay e windere he kala e oɗo saaha joni teskama noon toon to leydi Chine to rewo leydi Chine jidde ɗuɗe toɓoji yimɓe jeetato mbasi hen pittali mumen goskiji mumen jiitama naya waɗɓe ko yaduɓe waɓe woni porté dispari ko ronkaɓe e yiite ɗum noon koye nder région de Mongolie ɗum ko alete hande o sappo e jeeɗiɗi lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sowte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yiide hen to banggue neta ɓotojo ko Saydou Abouba Robin Afrique Alassane Oumar Mbodja ñalawma janggo o ko musidɗo men sehil men Sar Abdoulaye Sar so tawi kay ala ko faali ketki malaki jaam oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah rokku en kadi tawtere ɗo saaha ɓuuri